Certo, Yan naman. Pamahalat. O yan. Ini atau ini. Ambillah jalan yang kuat. Ambillah jalan yang kuat. Ambillah. Ya tenang, you jangan layar lah. Wow. Ano, bama opa do. Motor. Lebih hangin. Jadi non baca. Sendiri kenal nam. Motor itu, uyar motor. Yo fok nam do. Hesa uyar tak? Mana? Wah, aku berhalu kok. Suari, lu kok do ko teddi tan. Yani mo do. Nandira no. Hey, what the? 10 minutes. Dan mau minum. Orang dua. Turun dan ya deh. Mulai main kan. Elekor. Nyora. Coba mari. Mulai jual lagi. Allah ya. Dua kopi. Lemon. Lemon. Badak. Ale ni dia tu. Enai ul bende leu Koorka jota. Tahsan ya kan. Teni dina mbade yahmi hali. Ko kam hande ko no famde. Andin mam yaw gayno. Ano nyanda ko ndeno arta. Leu Koorka kada dia hadi yirlo tan. Nangi de heɓata kadi musa trop. So hiri kilene ɓe Koorka ari haqqillo yaha kala ko mbaɗɗa walla han par ce que setemen nayyi wadde ambila e lewru Koorka musi nangi de ko woni ƴeewi e ɗon koye fof te sami tottimo fof haydara mi heddortaki haydara sen min jogui mi tottamo 5 ji ƴetta 2 ɗi tan waɗi e daw Allah ha hen ko jiiɓorta hono
o mbaɗam arta rey Kulto ko ɗon wonɗa eyi mboɗemi ɗo jooɗi a fini hey mboɗemi wasaɓe tenere gueɗe suba hanan ɗani a suusa korka de min ko mettimi ko wona korka yi ko woni kodi to aɗa andi ceerno muɗe ari ɗo a gartuɗo yeeso ma go kadi mi haalnima ko wona goo mi haalnima ko wona ɗiɗi woppuɓe mi haali hami tampi hande ceerno moode ari ɗo ala fof ko haalani ala fof ko wiyani te fof ko an saabi ɗum hande fof noon o ɓuri tentinde ko wiyata ko an liggi ɓii ko an waɗa sabidillahi wa rasuli accuɓe fiidama tan hande heddani kam ɗo hen o ƴatti mamami o yenni kam ala fof ko wiyani te fof ko an adde men sa yahama toon o jogatama cuusal naade ɗo e galle ha komo haala ɗo ko wela walla mo waɗa ɗo ko wela ana kay an sare we neɗɗo ha wiyama ko an hani ɗum ɗum gacca ɗum saha o peew yimɓe an hon fof ko poɗondirta e peew yimɓe baba ko peew yumma ko peew ɓiɗɗo ko peew ko maddata e ɓe an kulta ko jiɗɗa holan holɓe a haalantami sabu allah ko jiɗɗa an mbela wawa accuɓe sa acci ɓa maaya koye ma kaldami sa acci ɓa ƴeewoyi goɗɗum ko waɗanma an woppuɓe min kaali jabbo min kaali ñalom allah fof mo haalani ɓuuri e ladde fof ne haala ha tenten ngal ɗo leggal ngal koɗɗen kamɓe fof ɓuuri kutaden hande e oɗo adu woto feere gacca ɓeɗo saabu allah so haalama tan gartira ngoɗo yeeso fof ɗum mbidamo Allah woni karim ñaagitoɗi ko Allah woni karim nanndu ɗum ɗo kam no mbami horsinne ceerno bokat kanko boom so wino ko ceerno woni hoor mi hoora kam jaaɗo ha mbaɗmi sentir température am o ne jippo jongo kam so Allah walama jaaɓi mi sikkani mi hoora nani kam mi natti wawde ƴeew so yehi ha ɓooyi mballa kam sago Allah goddita touré ngel jahan duppana kam gertoɗe élément hande kam wawde tubtel élément heɓotana ɗon darata he witori go ko ɗum kedora Allah woni tefoɗo Allah saf toppaɗa an bito witori go kam jom nayino ɗon jom nayino ɗon ɗon fay ɗoɗe ha oɗo dawani commune Horɓe Boulal ɗi gusse ɗum galle Ablaye taw moon suudu Ablaye ha lees Ablaye ɗon taw moon kam jom nayinoɗo o yo yoɓata kam ɓoccoɗam on waɗi ɓoccode les so hiiri o humtoro colmi gati ƴettumi ɓoccoɗam an kam yo Allah dañde o lewru koto waɗana mawde viol an kam mawde viol Toulay an ko woni mane ko maladie gonnuɗa an gonɗa ko hay corona ɗum ɓuuri bonde an andeten mo to anda nen noon sortata min jo subaka ha joni moɗon ɗo moɗo fatma min pour ça saari yantana ɓoccoɗe mi wiya mi yeeyoya ko mi yano waɗede distribué allaji mayga makko ko bino yamattan mo ɓoccoɗe toon namno ɓoccoɗe min hande gila subaka ha joni moɗo nodde kidannomin no nodda tan ɓoccoɗe ɗo kam hande wawa wadde place ɗum fof jiɗɗa nawde hande nawtam guertoɗe ɓoccoɗe mbimi kota wawa nawde guertoɗe ala yi gorko kalumi ko a yiyen yeyde ɓoccoɗe guertoɗe ɗum ɗon kam totam tan kablet goto nawa sabu mbaɗa jarna tan ɓoccoɗam ko worɓe tan coɗat ɗum rewɓe cotta ɓoccoɗe ñeeɗa yidde ɓoccoɗe o yehi o wi rewɓe ɓoccoɗe moƴƴi o hokki sodde mbaɗa mo yeeyo o yeeri ƴettode makko yeeyatno Toulay an mbaɗa wawa ala konngol goɗɗo mo wona gorko mbaɗa ala konngol goɗɗo mo wona gorko
tulla woppu yidde gorko anda ɗum ɗa e Allah fen maɗo a yawta nande alhayri de wona ɓoccoɗe gorko tan soodata aɗa no mbatten naw gertoɗe hande eyyi naw gertoɗe timmi Koorka mi wawata wonde Koorka mono yeeye gertoɗe no teddi ha maayi sa yeeyani gertoɗe o arrivage yaltata te o arrivage il faut yalta ɗi timmi 1 kilo 500 eya joni 1 kilo 500 ko ɗi tan nawande 1 kilo 500 1 kilo 500 ena 3 kilo waro wonade ɓuuri 3 kilo aɗa waɗi kam 1 kilo 500 fof no foti dañta hen hande so départ tawiɗa nawa goto gertogal dal tottuɗanma ɗum ko 500 sa caggal aɗa wawi différence journée 1000 francs c'est bon c'est bon joni mi yahmi mon moɗo wawi yaade Ibrahima hande aɗa waɗi activité non andi non Koorka min mboɗo suus Koorka holon min jarama non min ñalawma Koorka min ɗum ɗon layla min mboɗo suusi Koorka hande Kasi. Assalamu alaikum. Jor. ñawkol Donc fotino Koorka. Eko wiya ko e Koorka. Lewru promotion sa waɗi dow Allah yoɓma sat. So tagaɗo wuuri ha tawama ɗum foti ko tinnade hen. ɗum ko bon he allahu akbar Sidi moni kala no andi Allah wi ko. Ñande yawmade hen. Neɗɗo so tawi jogɗi neɗɗo ñamade. Ronki ko yoɓi ɗum. Baɗe makko moƴƴo. Ko hen Allah itata ina yoɓiro jomum. So itti ha heddima baɗe moƴƴe ɗe waɗe e Koorka. In Allah wi ko mi memata. allahu An mawɗo kalifaɗo koɗɗo mum. A huɗani hersade. Nan ɗo joɗɗa gaf mum. holton akbar Oɗa mburu kon koɗɗo. Oɗa bandiyam. i Ibrahima wala ɓuuri ko matala Kadi Allah famaki ɗum wallay. hay liwru Koorka kay hay matla fata ƴakkol Ibrahima ko jata ƴakko matla e les vampire te ndegande Ibrahima an min ndeke kala mo min no mirti tan ɗo gata ñaam han min ɗo haɗa an seydi an woni mo sellani Ibrahima an woni mo sellani nuko gerto no foti minoma mi yanaw mi haydi hande caggal hande kam a horani yalele ya he ya hande kay hande wata anen wala noon min kasi ko waɗi kadi yo yaha o An. A huɗani hersade. Ɗum ɗo lewru Koorka. An ko mbaɗɗa ko ni ɗum woy. Neɗɗo no hoore mo wujji. allahu la hawla wala Nde Ibrahima yaltide tan maɗi kanko juuri ɗo. Omo darma o yiyani. Omo addi versement o. Ujunere temen nayyi. eyyi O wi an so Koorka ari. Koorka jaggat ha tampat an mbattat wawde andude kalis o goɗɗo. O ƴetti temen nayyi o waɗe soutien makko. Ko wiimo versement ujunere. kono tulla andi faible ha andi faible andi Koorka nangi kam réseau dogal tulla woni bam Yo tata 7 000 ma. addu he jatin 2000 addu temen nayyi yati he ƴewto ñogɗa ɗum jaltina Persata ga. min Ya. Koorkade so nangine wuri tension mum fof jippo an tension ɗum ko tulla an betti kam tulla e onon ɗum ɗo onon poti kam hen wallude nda ɗum ɗo ñande yani janon feere mon gon ɗo tawmi oɗon mbaɗa chômage tulla ko mbaɗanta kam ko min mbaɗa wawi ɗum wadde wawi yidandema tawi mbo tottuma pour ñaha daña hen hunde Calme-toi. kono allah on ko guddo Calme-toi. Ibrahima sellani mi tayani kam liggaɗo hen mi rokkima pause 3 mois kanko pause 3 mois min ko journée goto Eyi kadi ko wona ɗum ko annene baw. hija An ni baaba nan donc mawɗo kilifaɗo. eyyi Mo ganduɗa o hande poɗɗa wadde ko darol tan. eyyi ɗum kay mbaɗa hoore Wota rewde Allah. eyyi Jokka endam. eyyi Haydara heɓanimo machallah. Hande guiƴirama hewɓe hande poɗɗo no poɗɗani hande Allah hokkani ɗumen ngal ɗon cellal ɓe mbawa. Kono an jetto Allah aɗa selli. Aɗa wi test. Haydara heɓanimo. Joɗɗa ɗo mbiya janggo anniya ko hoore. Mbaɗa anda Koorka ko anni. Victor merde ala merde merde mamnene merde merde Victor Hugo min mbaɗa wonde estomac mbaɗa wonde rhumatisme ɗin noon fof mbaɗa wonde hen Mbaɗa ko joni. mbaɗa wadde hen Ko joni ɗum heɓma. Victor Hugo an min mbaɗa wonde stress stress ma hande hoore.
en tant que SRS no hade neɗɗo hoorde no hade neɗɗo hoorde vitori ko min on letti kam ceerno mon min korom guertam nde omi yaho il faut totta kam mi waɗi a waɗi o waɗi oɗo yahana guerte gerte kala woni ɗi en programme tout cas hay sa hoore kam ala ko o moni selli kañum kam ay min vitori ko gandal ma ngal a ƴeewa to mbaɗɗa ɗum min wona min jeyata gandal min woni bamma anani min wimami fi ɗum e ɓerdam kay ɗem ngalam tan jaltinmi ɗum adu a haal tan yettidirtin kalama kalama ko Allah haali jadi saɗa wawi ko wara a yari poɗɗe maɗe mbaɗamen ko kalmaɗe mbaɗamen kalma so ummima dokkana kam ɗiɗo élément anani caggal kama watti haala engrais watto julnoy ya juma mbatta julno kala garɗo wim babam ala ɗum kadi ko wona ɗum gol waxtuji juureɓe jama ɓuri ko ɓerta koɗo si yaɗam juuɗe babiraɓe fof ɗo mbir papa e jama allah ko firta wawi way sa wawa kam allah fawani hen goto ko wawa juuɗe potare wadde jikku juulde hay goto annaɗum